jam wale mon musidɓe tedduɓe rewintoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on min juurima on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala bisimilla mon e rewɓe ndo jayndeji talata jeegom lewru août 2024 bisimilla mon e rewɓe ndo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil yarti e jonde omo ganduɗa ardi ɗum ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kam e vice président mo leydi Gambie Mohamed Diallo ɓe mbaɗi jonde nde ganduɗa noon ko ha joni tittinde guille cehilagal kam e jokkodiral e jiidugal leydi Sénégal kam e leydi Gambie waɗi yewtere fattam lamire nde ganduɗa ɓe jewti hen ko fatuno e nden kay kisal to banggue jokkodira hakkude leyɗeji ɗe nden kay kisal kono kadi ya garta hakkude leydi Sénégal leydi Gambie ko yowitino noon kuɓɓam kono ha joni to banggue feƴƴere wonande leɗɗe ɗe ɗum ɗon noon saabi nden jonde woni fattam lamire kono kadi ɓe garti ko yowitino e ɗiɗo kamioŋaji ɗi ganduɗa en tawe toon to kerol leydi Sénégal kam e leydi Gambie jayde Sud Quotidien arti e alhaali haala yaltunoka tawi haali ɗum ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko to banggue wonande ɓurdugol yoga e wondude janguirde ɗe ko ɗum saabi omo ganduɗa ko Alioune Tine gardiɗo Africa Jom Center o arti noon e yiide gouvernement leydi Sénégal alay saago wawa ha joni e webtinde ko yiyete ko noon kaldigal ɗum koɓe mbiyata yewtere dialogue ɓe nodda dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko tawiteɓe e to banggue jangde nde beele kadi jaam e deƴal kono kadi beldal hakkude diineji kam e leydi Sénégal ko andirno ko wawa latade e yiide omo ganduɗa ko kanko tigui woni Aliou Tine kono jayde Sud Quotidien arti ha joni temedde ko fawi ɗiɗo kamioŋaji ganduɗa ko badɗi bloqué toon to kerol leydi Sénégal kam e leydi Gambie jayde enquête arti e ko yettuno noon wadde dissoudre assemblée suudu sarɗiji leydi Sénégal le président de la République Bassirou Diomaye Faye windi batake conseil constitutionnel tawi ko ngele ƴewde ko yettuno noon e to banggue wadde dissoudre oɗon assemblée mbiyen suudu sarɗiji leydi Sénégal kono kadi ɓe garti e ko yowitino e kamɓe jayde enquête on mo ganduɗa ko kanko tigui ardino premier bet faamu jungo toon to Bowal laaɗe diwoje mo AIBD jayde Les Échos ɓe garti e ko yowitino e ɓen ɓe ganduɗa ko yaadiɓe kam e yiɗɓe omo ganduɗa ko Cheikh Dieng mo ganduɗa ko kanko tigui wonno directeur général mo ONAS sen ciftori e bato jagorɗe ɓennuɗo o ko nden tigui woni ko folla tawi o ittama e ngal ɗon gollorgal ko ɗum ɗo noon saabi yimɓe makko hay yaadiɓe mabɓe kolliti ɗum ɗo de alamo tekkirondi nanni hen juuɗe mumen tigui ɓen ɓe ganduɗa ko yoga e won terɗe e ɓen ɓe ganduɗa ko yetteɓe coalition Diomaye président ko kañumen tigui tekkindondi wonande pollugol kanko Cheikh Dieng kono kadi ɓe garti ha joni e ko yowitino e ɓe omo ganduɗa ko kanko tigui woni directeur général mo premier bet on tigui fawa jungo toon to Bowal laaɗe diwoje leydi Sénégal mbiyen to AIBD jayde L'Observateur arti e oɗo rapport mo ganduɗa ko DPEE kamɓe de kolliti wonande ene huula to banggue ƴestugol faggudu leydi Sénégal ɗum ɗo noon rewi ɗon ko yettuno noon e to banggue wonande e crise russo-ukraine kono kadi to banggue tension géopolitique hande teskaɗo e aduna kono ko yettuno kadi ha joni to banggue kulgol ko yettuno e to banggue tellugol ko abbiti e 50% to banggue pétrole et gaz jayde L'Observateur arti ha joni e ko yettuno e directeur général mo premier bet ko kañum tigui fawa jungo toon to AIBD kanko e galle makko tumo tigui nde o yinno yaltude e leydi Sénégal jayde Tribune arti e kanko omo ganduɗa ko Ousmane Sonko e haalaka e haalno ɗum noon ko caggal nde waɗɗano ko yettuno ko ñalawma teddiniraɗo gawka leɗɗe kanko Ousmane Sonko hukkitino konnguli wonande ɓe tawi leydi Sénégal ko ene waɗi en ruine ko ɗum ɗon noon saabi kanko mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany omo ganduɗa ko ceeridiɗo holliti yiide kan haala wona haala ko ganduɗa ko gonga sibu kanko omo ganduɗa ko Ousmane Sonko yoɓe ciftor ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni FMI kolliti leydi Sénégal garti e to banggue wonande koɓe mbiyata ko ko yitno ha joni to banggue surfinancement mo ganduɗa leydi Sénégal heeɓi ɗum kono kadi ɓe warti e yiide e 2023 leydi Sénégal ne jeeya leyɗele sappo ɗi ganduɗa ko kañumen tigui mbaɗa capté ko yitno noon to banggue investissement direct étrangère jayde Tribune arti ha joni e omo ganduɗa ko kanko tigui woni directeur général mo premier bet faamu jungo toon to Bowal laaɗe diwoje aéroport AIBD ɗum ko caggal nde o yinno dogde kanko e galle makko
koye on tigi keddoroɗen on mo ganduɗa ko kanko tigi woni directeur général mo premier bet fawamo jungo ɗum ko caggal nde laamu leydi Sénégal rewimo ko abbi e milliard uji 10 e koppareji men franc CFA tawi ko fisc mo fonno o yobde ko ɗum ɗon noon saabi hanki o nde o yinno dogde kanko e galle makko o nanggama to aéroport AIBD kanko mo ganduɗa ko Joris Dutel o fawama jungo ɗum ko hanki o tawi noon koye ballal dikka en ƴewtu jayde l'évidence arti e omo ganduɗa ko kanko tigi woni Dieygui Diop mo ganduɗa woni no directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire kanko mo ganduɗa ko Dieygui Diop caggal nde o hebno convocation toon to brigade mo Keur Massar o arti noon to banggue e callugol wadde passation de service on mo ganduɗa ko kanko tigi woni kañum lomtimo e ngal gollorgal ngal o wonno o holliti noon caɗele wasde mo nandirde o mo ganduɗa ko ministre gardinoɗomo kono kadi waddemo frigo ko ɗum ɗo noon saabi kanko caggal nde o hetta ko abbi e waktuji 5 e ko ɓuri ɗum kanko Dieygui Diop o hoti galle makko kono kadi o yani e laamu Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko yiide nguɗo laamu ko laamu ganduɗa oɗo saaha ala ko woni darde mum so wona hulɓinde kono kadi fawde fitinaji ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni landaji cerendiɗi ɗi en ƴeewoy to jayde source a arti ko abbi e 120 ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa ko wannoɓe ɗanle ɗi ndewande lawol to banggue ha joni mbiyen e ladde jerende o saaha eɓe tawe toon to Niger faweɓe jungo tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko bodiyankoɓe kañumen tigui pamaɓe juuɗe hani e noddude ɓesguji mabɓe namdade ɗumen koppareji ko ɗum saabi ɓe mbaɗi erango e laamu leydi Sénégal nde wawata tigui fabadeɓe ittaɓe e kan gonka e yiide jayde source a kono kadi ɓe garti e ko yoytuno ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe toon to AIBD o saaha caggal lebbi ɗi mi joɓaka koppareji mabɓe ɗum saabi ɓe kolliti mettere mabɓe kono noon réunion goɓe mbori jogori joƴƴinde tawi ko wadde yewtere goɓe jiile wawde tigui safrude nden ñawande jayde info arti ha joni e alhaali kanko Dieygui Diop mo ganduɗa woni no directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire ɗum noon ko caggal nde o hetta toon to brigade mo Keur Massar ne wayno waccitama ko ɓuuri waktuji 5 nde ɓe kettimo o arti noon e caɗele ko yiyete ko passation de service mo o salino wasde mo nandirde omo ganduɗa ko jagorgal gardinomo kono noon o holliti kanko Dieygui Diop caggal nandiral nde o losketono hande oɗo saaha ko hande tigui woni ko waɗata ko yiyete ko passation de service en ƴeewoy to jayde Besbi le jour arti e haalaka kanko Ousmane Sonko haalno to banggue alhaali murdugol ha ɗum saabi omo ganduɗa ko kanko tigui woni André Latyr Ndiaye hokkitino kañum ne konngoli wawde ha joni artude e kan haalaka Ousmane Sonko haalno ne wayno jaftimomo so tawi en jejjitani omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde Moustapha Guirassy ɓe garti kamɓe Besbi le jour siftinde hitande ujunaji 2009 ko nden tigui kan haala hawrino e laamu o mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade kanko mo ganduɗa ko André Latyr Ndiaye o artino e kan haala jabtade on saaha kanko Moustapha Guirassy omo woni jagorɗo kalfinaɗo communication hande kadi de ɓe kawriti ɗon ɗo mo ganduɗa ko kanko tigui woni ministre de l'éducation nationale woni jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde e yiide Besbi le jour uddirten koye jayde record arti e JO Paris 2024 eɗen gandi waɗino qualifié demi final leydi Maroc Égypte France kamɓe Espagne kono de caggal ɗiɗo potide ɗe ganduɗa mbaɗi hanki o mbiyen leydi Maroc kamɓe Égypte jani o saaha kay andama fottoɓe to yiyete ko final ɗum noon wonata ko ñande aljuma o leydi France kam e leydi Espagne toon to leydi France bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Aya Pindi TV ko ɗum woni komin doɓanno mon e jaydeji men hande min dokka mon aadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yon gone jaam.